أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أن الأربعة وإجيد أبر لورو رمضان إجراء النبي جمال محمد صلى الله عليه وسلم diga Makka yahugo Madina ujunere e capan e joyi ya dore be no gas e jeeɗiɗi lewru tatabro miladi ujune ɗiɗi be nanta no gas e nayi. En ɗon fasira deftere Allah teddude, en ɗon hande sura al-Baqara, en ɗon mirɗon ha ayare wa qalu qulubuna ghulf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. وقالوا هم به فرد بني إسرائيل بني قلوبنا برد أمين غلف لسداد معنى ده غلف لسد بل حقيقة وأجل عنهم الله بكفرهم جمع ولان بين أنت كيف راكم وقتل بدك إنماكو وقليلا ستا ما يؤمنون بكم بنودنتا وكما قليلا ستا ما يؤمنون بكم بنودنتا. وآية ردو نوارين دو تزيلو leɗo tokki do ayaje ɗe en jangi ñalawmaje caliɗe fuu haa ɗo hamɓe bani israila ɓe jomirawo haɗina ɓe kuujeji goɗɗi feere ɓe ngaɗa goɗɗum nden ɓe acca goɗɗum bo mana ɓe tokka umroje goɗɗe feere ɓe sala goɗɗe feere kañum jomirawo felni ɓe mbi kadi ɓe nuɗɗinan goɗɗum nder deftere nden bo ɓe nuɗɗintako goɗɗum na to jomirawo sey ciwattan maɓɓe. To haɗɗo sey jomirawo wanjitini bolle maɓɓe ɗe ɓe mbi'ata kamɓe wakkatiyel annabi sallallahu alaihi wasallam waasi ɓe hamɓe yahudu en waɗuɓe zamanuru be maako tindini ɓe haala ko Allah wi ha Qur'anu fuu sey ɓe mbiya qulubuna gulf ay ɓerɗe amin ɗe ɗo suddi. Mana gulfun kalimol gulfu ngol hoosama diga wilafu, mana hoosama diga hunde holgo bana kafahi ɓeɗo gaɗa ɗum holgo ko kuma a hunde nde goɗɗo yiɗi rena nde ta hunde yotta hamare ko ta hunde meɓale fuu ɓeɗo gaɗana nde booro e ko nandi e majum kanjum on woni gulfu. Ko kuma aa hilafun suddare hunde on ɓe suddane gam ta hunde feere yotta hamare ko kuma hunde nde ɗo mari daraja sosai sei ɓe gara ɓe sudda nde gam ta sollare memane ko hunde feere wara yotta hamare. To hamɓe ko ɓe nufata be kalimol qulubuna gulfun mana bolle ɗe annabijo wolwata ɗo fuu ɓerɗe maɓɓe faa ɗo takki ɓe wawata ko ɗe yotta ɗe yaha ɗe yotta ha to toma mana bolle man ɗe sekatako suddare woni e ɓernde maɓɓe ɗo ha yotta nder ɓernde maɓɓe. To kamɓe no ɓe sigiri ɓeɗo sigi dow dedei ko jippi ha maɓɓe ɗo heƴi ɓe tawreta maɓɓe be kiitaji wari ha nder man ɗo ɓeɗo yiya kanjum ɗo on latani ɓe bana suddare ni hunde wonde feere wala heɓata ma onuma sakko joɗa ko kuma a ɓerɗe maɓɓe ɗo ɗe arti ɗe faami tawreta ɗe faami kiitaji Allah woni ha nder maaje ɓernde ma kiitaji Allah woni nder deftere tawreta kanjum on waɗi bolle ɗe annabi sallam wolwantaɓe ko kuma julɗe wolwantaɓe ɗe fuu maaje ɗe nastata ko ɓerɗe heɓata babal haɗe jogama faamugo maɓɓe tawreta heɗini ɓe daga to faamugo hunde feere ɗo fuu maaji ɗi fuu maaji mana gulfun hoosan ɗum e jamirawo wiyata ɓe qalilan ma yu'minuna ay seɗɗa ko ɓe nuɗɗinta ko
imanuji maɓɓe ɗo ɗon nuɗɗina seɗɗa ha nder defte maɓɓe kanko ɓe mbi qulubuna gulfun ɗo ɗon nuɗɗina seɗɗa ha nder ko wari ha defte maɓɓe may na wayi defte maɓɓe may ɗi fuumaje ko wari defte maɓɓe fuu ɓe nuɗɗi ba en tan min tawan ha ayaje yesoje ɗeɗe jomirawo no felirta ɓe be aybeji ɗi ɓe gaɗi ɓe soyede tokkugo annabo en caliɓe to kañum jomirawo wiyata fa qalilan ma yuminuna ay qalilan ma yuminuna seɗɗa ko ɓe nuɗɗinta ko kuma aa annabijo sallllahu alih wa sallam ko waddani ɓe ɗo ko ɓe wawata nuɗɗingo ha nder may fa seɗɗa ngam ɗume ɓerɗe maɓɓe ɗo joɗiti ha dedey ko woni ha defte maɓɓe to amma wolde man zahiri mare ɓe nanta baɗini mare pat ɓe pewat wi'ugo ɓerɗe maɓɓe ɗo suddi ɗum fewre asali maɓɓe kufru woni ha ɓerɗe maɓɓe ɓe wawata ko nuɗɗingo bolle Allah kanjum on jomirawo wiyata fa qalu qulubuna ballanahum kufrihim fa qalilan ma yu'minun mana jomirawo arti jippini lanore dow maɓɓe woɗɗini ɗum daga to yinnaye muɗɗum ɓe wawata ko nuɗɗungo goɗɗo to woɗɗinama daga to hinnaye Allah wala no o andira hinnaye may ma sakko o hefta ka sakko o hefta hinnaye man sakko o tokka to kañum jomirawo woɗɗani ɓe daga to hinnaye muɗum imanu ɓattata ɓerɗe maɓɓe sakko maɓɓe nuɗɗinta kañum jomirawo wi qalilan ma yu'minun nam ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عمروا كفروا به فلعنة الله على الكافرين فلما جاءهم كتاب من عند الله وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين جمراو دتندنا ديدن بنغوني وقت فلما وقتل جاءهم ورن كتاب دفتر من عند الله ديغا جهه جومراو وكانوا بلاتك بو يستفتحون ebe omtitina mana be do dabbita wallina ko be do wallitirana ko be do do'a billazina kafaru yasfuna billazina kafaru ibgo ben hufribe wa kanu yasfuna billazina kafaru walamma wa kanu yasfuna billazina kafaru walamma ja'ahum ma arafu walamma wakati ma arafu hunde ko be andi ja'ahum warani be kafaru se be hufri bihi be maju falanatullahi hinne Allah wodde ke daga to mabbe mana jomirawo woɗɗini ɓe daga to hinne muɗum alal kefirina dow hufraniɓe Allah ɗo haɗɗo falamma ja'ahum kitabu min indillahi walamma ja'ahum kitabu min indillahi wakkati deftere warani ɓe diga ha Allah ay ɓe laatake no ɓeɗo mari no deftere tawreta arti yecci ɓe haala annabijo sallllahu alih wa sallam to sababu jippugo ayare ɗo hamɓe yahudu en hedde ko islam a wara en mbi ɓe ɗon gondi ɗo be nanta leɗɗi araɓe gonduɗe ha madina hamɓe on awsu be kasaraju nde ɓe ɗo wondi be awsu be kasaraju to kaɓe ɗo waɗa hakkunde maɓɓe se ɓe mbi'a ɓe gaɗa ka waɗugo do'a Allah waddu annabojo ragare zamanuru ɗo ni Allah waddu annabojo ragare zamanuru ɗo to o wari min hauta be mako min kona o nde go'o bo to ɓe fotti be nanta quraishu sai ɓe mbiya quraishu annabojo tammi warugo wakkatel warugo mako wari to min ɗo heɗiti warugo mako to o wari min kawtan be mako min hona on to laati ɗo ɗum kongol maɓɓe on ha kaɓe maɓɓe be hallu maɓɓe be tar hallu maɓɓe fu ɓe ɗon nder jahangal ko ɓe ɗo jooɗi fu ɗo golle maɓɓe on ko ndey kanjum wakkatel deftere Allah warani ɓe falamma ja'ahum kitabu min indillahi wakkati deftere warani ɓe diga jiha jomirawo wa kanu min qablu yastaftihuna billadhina kafaru musaddiqun lima ma'ahum wakkati deftere warani ɓe diga ha jomirawo nden deftere ɗo bo musaddiqun lima ma'ahum nde ɗo gonɗina ko woni ha maɓɓe ko ɓe gondi mana nde ɗo gonɗinana ɓe bolle Allah ko wari ha tawreta nde ɗo yecca ɓe Allah umri kaza Allah umri kaza Allah umri kaza goɗɗum ɓe ɗo wanginana ɗum goɗɗum bo ɓe ɗo suuɗa ɗum nden wa kanu ɓe laatake no bo yastaftihuna ala alladhina kafaru ɓe laatake no ɓe ɗo wallitira
ha dow hufriɓe kamɓe on awsu be kasraju hedde ko islam wara ko kuma aa heferɓe nder quraishu hedde ko islam wara ko kuma goɗɗi nder leɗɗi araɓɓe laatiɗi ɗiɗon jotti dow kufrumaji hedde ko islam wara ɓe laati ɓe waɗa istifta kalimol istifta o en ballinogol en fastirgol balaɗe saliɗe on ɗo wara dow ɗaɓɓutugo andal anda mana ɓeɗo hokka quraishu habaru ko ɓeɗo andina heferɓe habaru annabojo tammi warugo wakkati warugo mako wari to o wari bo min kawtan be mako min kona on nden sey laati jomirawo waddani ɓe qur'anu jomirawo hokki annabi sallallahu alaihi wasallam wari qur'anu sey waray nder maɓɓe to kanjum ɗo sey ɗum daami ɓe kanjum falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi wakkatiyel ko ɓe andi go warani ɓe sey ɓe hufri ɓe majum ɗum on ɓe andi ɓeɗo andi annabijo sallallahu alaihi wasallam gonga ɓeɗo andi dina ka o waddi dina gonga ɓeɗo andi shari'aji ɗi o wardi ɗi gonga nden ko wari ha qur'anu bo wari ɗo tabbitina ko woni ha maɓɓe hamɓe yahudu ko ɓe suuɗi ɓe ko ɓe gangini fuu wari bo ɗo tabbitina Allah leli annabi Musa ha maɓɓe ɓawaɗon bo lori leli annabo en ɗuɗɓe wari ɗo tabbitina shari'aji wari ha dina tawreta ndano ɓe wari mu'amala be majum to kanjum walamma ja'ahum ma arafu wakkatel ko ɓe andi warani ɓe kafaru bi se ɓe hufri be majum nda ɓe andi annabijo wara ha ɓe laati ɓeɗo yewta araɓɓe en zamanu warugo annabijo wari nden nde annabijo go wari se ɓe sali tokkugo ɗum to kañum jamara wiyata fa la'natullahi alal kafirin mana laanore Allah tabiti dow maɓɓe ba en mbi laanore Allah kanjon jomirawo woɗɗini ɓe daga to hinnaye mana hinnaye Allah harmi dow maɓɓe to anani ɓe mbima la'natu ko hababu fu to ɗiɗo hoɗa dow yimɓe ɓe jomirawo harminan ɗin hinnaye goɗɗo waɗan aybe mako do o waɗi fu to aybe man yottayi laanore Allah to fa oɗo tammi hinnaye Allah non aybe man to hosay mo yaari mo ha tikkere Allah to ɗo noni fu o tamman hinnaye Allah amma ñande ɓe mbi la'natullahi to nanema la'natullahi to jippa dow ɗume ko dow zalimina ko dow fasikina ko dow kafirina nden fisku mo isyanu yottinta goɗɗo la'natu banano fisku mo kufru to fasikare goɗɗo ha yottini goɗɗo kefera kuni to lanore Allah jippan dow mako non geddal mako to ngal dasimo ha ngal yaarimo ha kufruji ufranogo Allah lanore Allah jippan dow mako nden ko ɓuri lanore Allah hallugo kanjum non tikkere Allah reenu en to kanjum hamɓe bani Israila jomirawo hollani ɓe banni ɓe laatakeno ɓeɗo wondi be nanta araɓɓe ɓeɗo yecca araɓɓe bo annabojo tammi warugo nden nde deftere Allah nde wari nde ɗo gonɗina wolde maɓɓe ɗo nden ɓe andi bo dede wolde ko deftere Allah may sawi se ɓe hufrani Allah jomirawo se wi ɓe woɗɗake daga to hinnaye Allah ngam ɓe laati ɓe heferɓe nam بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين ما هو نن شروا به أنفسهم كم سودي يونكي جماعة أنا بسودي يونكي جماعة بسودي دنيارو كم سودي جدال الله بئس لحالي أن يكفروا نونوني مودمان أن يكفرون بهفرنا بما أنزل الله يدونك جمرا وجبين على عبده دو ماتشلو مودم بانيا دو تونيان دي اجاغاري أن يكفر بما أنزل الله بانيا أن نزل الله من فضله نو جمرا وجبنا مؤيري ماكو على من يشاء دو أموي من عباده نرجع بماكو فباو سبن غارتي دي غابا من اتكري على غابا من دو تكري وللكافرين ودني هفر به عذاب ينغد مهين جونيكا بئس ما شروا به أنفسهم جميرا سيدو يتشأن حلو كوغال مابbe no way ay waddi kalimol bi'sa bo
ngollo holla hallugo kuugal maɓɓe nden ɗiɗo ha alunga arabiya bisa ɗo femdindira be ni'ima bana wi'ugo ni'ima madalla to bisa bo halli min fi'lani ghayra mutasarrifani ni'ima wa bisa rafiyan ismani jawmu alfiya wino min fi'li jidi yonde fi'li ni'ima be nanta bisa to jawrawi bisa ma sharaw bi anfusahum ishtaraw anfusahum do sharaw ko ishtaraw من فصلك يلا ما جاء علينا أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى nen mbiɗum ɗo sappa ɗum istiara on ha balaga ko tashbihu on ko majazul mursal on pat ɗum ɗo sawi hamɓe ɗo nen ishtaraw ɗo mari mana ɗiɗi ɗo mari mana ibta'a ɗo mari mana ba'a mana ishtaraw ɗo hosa mana soodi ko sori fu to no siyaku wonde wartiri fu wariri fu warando soodi warando sori to haɗɗo istiara man ɗo sappa jawirawo nandidini dedei soodu suɓugo keferaku ayi ɓe sori ɓe hosi yonkiji maɓɓe ɓe waɗi ha kofaraku bana mana ɓe sori yonkiji maɓɓe on ɓe sori keferaku bisa ma sharaw bihi anfusuhum ay hunde nde ɓe soriri yonkiji maɓɓe ɗo hunde men nde halli ɗume on woni hunde man an yakfuru bima anzala Allah wayno ɓe kufrana ko Allah jippini nden bangyan bo do toñande ko ƴaggare bisa ma sharaw bihi anfusuhum yakfuru bima anzala Allah bangyan an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi ɗo haɗo kufru man kanjum woni hufranago o jomirawo jippini dow annabijo en mbi ɓe laatakeno ɓeɗo waɗa istifta ɓeɗo tora Allah to haɓre yehi hawti ɓe benanta hefere ɓe ɗum torri ɓe se ɓe waɗa dow Allah waddu annabojo ragarejo ni min haɓa be ɓeɗe ɗo min jala ɓe ko kuma ɓe gaɗa ka honnugo Quraysh fa ɓe mbi annabojo tammi warugo to o wari kanko o jaalowo on ngam man min kaɓan be moɗon min jala on ɓe waɗi ka wiigo hawsu be kasarajo banni amɓe yahudu en ɓe ɗo tammino annabijo wonga nder maɓɓe ngam dalila kala annabo en wari ɓaawo annabi yaquba fuu nder bani israila wari hatta annabojo ragarejo yaado be annabijo meɗen sallallahu alih w sallam ankon annabi isa nder bani israila o wari so hamɓe ɓe ɗo sigi annabijo sallallahu alih w sallam wangan nder maɓɓe to wakkatiyel annabijo wangi sei wangina nder maɓɓe ba to kanjum ɓe arti ɓe andi annabijo wangan annabijo may wangi o wangi ɗo bo dow goonga ɓe andi ɗum hamɓe ɓe laɓɓini lallay ɗum annabijo on amma na nder maɓɓe ba to laatugo annabijo na nder maɓɓe ɗo kanjum waɗi ɓe kufrana ɗum kalimol bangen haɗo ɓe fere nder modiɓe ɓe mbi'a ɗum ɗo sappa ha sadaku on mana ɓe kaasi araɓɓe hamɓe ɓe pat ɓe ibrahim ko mana ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo wurta nder lugatu samiya on ɓe pat maɓɓe ɓe saminko en nden hamɓe ibrahim ko en kañum on israil yahudu en be nanta araɓɓe ɓe ɗo waccidir ɗum ɓiɓɓe araɓɓe on ɗum ɓiɓɓe wappayɓe on ngam en ɗo andi araɓɓe ɓe annabijo wangi ha nder muɗum be nanta awsu be kasarjo fuu ɗum zurriya annabi ismaila on bana hamɓe yahudu en bo ɗum zurriya annabi yaquba on to ayi ɓe ɓiɓɓe wappayɓe on ngam annabi yaquba o ɓi annabi ishaqa ɓe annabi ismaila pat ɗum ɓiɓɓe annabi ibrahima on mama maɓɓe goto ɓe jotta fu kanjum on ɓe fuɗɗi fewre ɓe kabdata wonnugo hakkiloji ɓiɓɓe adama jotta ha imarat ɓe wi ɓe addinul ibrahimi na dinaji ɗiɗi tati ɗo pat ha les annabi ibrahima ɗi vurti yahudiya be nasraniya be islama pat ha les annabi ibrahima on kanjum waɗi ɓe ɓe ñiɓi nda cociru nda julurde nda
kanisa de nda shociru yahudu en nda shociru nasara en nda shociru julɓe bo be anniya ɗume way hawtugo hoore himɓe to ɗum irum ka en fassiri balaɗe salto ɗum feeralanɗo watta annabi jamirawo arti yetti en ma kana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min al mushrikin ɓe pat maɓɓe ɓeɗo andi annabi ibrahima na o yahudu ba na o nasara ba hanko hanifu on annabi inna awla nnasi bi ibrahima lalladina tabau wa hadha nabiyu walladina amanu moy on ma dina muɗum yaadi be dina annabi ibrahima kankon annabijo meɗen sallllahu alih wa sallam tokkuɓe mo zamanu makko ɓe nanta annabijo meɗen to haɗɗo se laati hakkude yahudu ɓe araɓɓe diga kadimil asal woodi soyde narral pampamtiral ɓe ɓiɓɓe wappayɓe on amma yahudu en hamɓe ɓeɗo mari hujjaji maɓɓe ɗo ndara hujjaji maɓɓe nde annabo en ha maɓɓe wangata ko ɗume ha maɓɓe to se ɓeɗo yi'a hamɓe irko maɓɓe ɓuri ko ɓeye en fuu mana ɓuri ko ɓeye en ɓeɗo wiya ɓe ɓuri araɓɓe to nden araɓɓe ay annabi ismaila ɗum natija on ɗum jurhum on hawti be nanta ibrahim hawti wurtini ɓe mana araɓɓe jurhumin ko en araɓɓe o fombina hamɓe on hawti teeri be nanta hanko ay annabi ismaila baba mako ɗum ibrahim kejo annabi ibrahim dada mako bo jurhumin kejo nden ɓe dañi mo ay oɗo hawti kujeji ɗiɗi oɗo hawti jurhumin kaku ɓe ibrahim kaku oɗo hawti ɗiɗi ha iyam mako nden nde o wari bo annabi ismaila dada mako hajara ɓiɓɓiyankejo baba mako annabi ibrahima ibrahim kejo ay oɗo hawti ndiyam ɗiɗi oɗo hawti ɓiɓɓiyankeku be ibrahim keku nde o wari bo se o teeri be araɓɓe jurhum nde o teeri be araɓɓe jurhum se ɓikkon mako laati ɗo hawti ndiyam tati fu ɓeɗo mari jurhumin kaku ɓeɗo mari ibrahim kaku ɓeɗo mari bo ɓiɓɓiyankeku to haɗɗo se laati araɓɓe man hamɓe mbiyata arabul musta'riba to se laati zuriya mako laati ɗum araɓɓe on wi'eteɓe musta'riba to haɗɗo hamɓe yahudu nde hamɓe ɓe ibrahim ko en laɓɓe ɓe jillayi se ɓe ɗo yawi dedey araɓɓe jurhumin ko en diga fi kadimil asal hamɓe ɓe ɗo yi'a hoore maɓɓe ɓe ɓurdi ko ɗume be irum hujjaji e ne'emaji ɗi en bolli ñalomaji saliɗe koye gaɗe tafsiruji meɗen e irum ne'emaji ɗi jomirawo nemiɗini ɓe mujisaji allah hokki ɓe e moƴƴe ɗe jomirawo waɗani ɓe feere feere to se ɓe ɗo yi'a hoore maɓɓe ɓe ɓuri komojo to nde wari warti ha zamanu annabijo sallllahu alih wa sallam en ɗo andi jonde maɓɓe en bolli ka keña no ɓe joɗiri madina laarugo tindinoje annabijo sallllahu alih wa sallam wari ha defte maɓɓe ɓe ɗo yi'a nda ha o wangata se ɓe ngari ɓe jooɗi ha nokkuje man tammago annabijo wanga nder maɓɓe woɓɓe nder maɓɓe ɗo waɗi iqanuma annabijo wurta nder maɓɓe to haɗɗo annabijo nde wari se wurti nder araɓɓe go ɓe ɗo yawinoɓe ɓe ɗo yi'a ɓe ɓuri ɓe ɓe ɗo wollo haalaji dow maɓɓe to kaɓe hawti maɓɓe ɗo wiya annabojo tammi warugo min hawta min jaala on nden annabojo go wangi nder araɓɓe to ɗo on se waɗi ɓe ha sadaku kañum bañam ɗo dow zulmu woɓɓe nder araɓɓe ɗo fassira zulmu ɗum hasadu on abu ɗayibil mutanabbi wiyata wa asdamu halqillahi man bata hasidan liman bata fi namaihi yataqallabu mo on ɓuri toñugo nder takle allah fuu mo walidi ɓe ha sadaku oɗo ha sabo moɗo firlita nder nemaji allah yo nemaji allah koɓe en ɓe no fassitirta ɗi ngam ko woni ne'ema ha woɓɓe feere na kanjum on ne'ema ha woɓɓe feere ba mana ne'ema ha yimɓe feere ɗum yangata on ha yimɓe feere misalu lamgol ngol baba jelani waɗanta en o wi goɗɗo ɗo sala ha jiddire nden ɓosaru bo ɗo ñama shangu ɓosaru ɗo ñama shangu an mbawari aɗo sala a dilla dillugo aɗo sukkikkinema kaccu ɗum hayru ɓosaru bo ndu waɗa ka nguurago no ɗon nguura wayta a jaftanan ngu canguɗo to na yi wa shattanama bayna lazidani man ala ayi on feere feere an ka kaccu ɗum a nanata a haaɓi ko a sala babal man hayru ɓosaru bo ndu ɗon nguura ndu ɗon yiya way a jaftanan ndu cangu to ayi cangu ha ɓosaru ɗum nema on ha ɓosaru no ayi cangu ɗo nema on hamaru e an bo hama ɗum yangata on a haaɓima ko a sala babal man kañum mutanabbi wiyata wiyata liman bata finama yiyata kallabu ko moyjo be ko woni nema ha muɗum to mo ɓuri toñugo kanjum on gaɗɗo ha sadako to en tammi en tawan ka hamɓe yahudu en man en tammi en tawan ka ha jangirɗe men ɗe ñalɗe garoje to Allah yardi
ود كثير من أهل الكتاب لا يرجونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق حسدا كون نغامبو غونغا ارتلا باني بي دارتي دان النبي نانو بي حسدا كون دو وارا باو اندal mo andama hasatama bay goddo do hasa mani wandi ma andaga lamgal ko taw hasebo nde o yima fu ko nde o nani habar ma fu ado siptirina mo naksu woni hamako nakda su fere do hamako ambo andi anakda su do alama ko urimo to nde o yima pat si asiptirina mo nakda su to si hasada ko umma ko kuma nde o yima pat ko nde o nani habar ma pat si asiptirina mo nakda su loni hamako to si hasada ko umma to kanjum be do ya ngaygu ko nde do warande o majjere on atawan goddo to o wanyima o anda on wodi ko anda on ko wodi ko famay ko wodi ko yahanay mo kanjum wadi ngaygu ko nde yimbe do tammi ngaygu ittoto warta yidde amma hasada ko itata hasada ko dan kabe dugo ngam dume nen hasada ko Allah wadi dum be kaafi jewrawde hasada ko nde nafan hasetedo doni yimbe do hase na asuna mbaseyu go muhasata mawdo o tabbitini aburimu o warti o labbini laddum tal aburimu kanjo wadi o hasade ngam to aburayno mo hasata ma o suklan be mana o suklan be mai to nen ma o do hase do bo o do nafe ambo konde o do sittirna ma nakaso e joni hamada haddo kala dana Abu Ghazala o yata alhamdulillah ala ni'matil hasadi anko konde do yetta Allah be hase go be hasata mo ngam to be haseno mo yetta ko yotti man walaji on bi Palestine on be farti mo farta Palestine amma e warti jotta der arabe parola ko timo jodi to na gomnati to kanyo anko konde o do yetta Allah be nima ibtila be hasada ko nen o wiyanko hasada ko konde mo hasata mo yidi dum ko de o yidi dum do ngam do nafamo haso mo arti wartani mo may gadi anda ko nei do lara aybeji mako se yecca hanko bo se o woddina to o woddini o haban bo jango kam o do may talara aybe ma tay hanko do be do worugo de yeti fu o wodo sukli habbe hasada ko mudo to kanjum watta e mboloka hasada ko kanjum waddi en haduni yaru to nanga hasada ko de ngareno hado ngam shedanu ngel hasi annabi Adam be shedanu hasi annabi Adam ngel do ngel buri annabi Adam Allah tagi ngel be yite annabi Adam bo Allah tagi dum be dume be lofre ngel do ngel buri annabi Adam to do on ngel fuddiri geddal fu ngel yeddiri Allah dume hasada ko be monitare kanyu wo fere do wiya monitare on arti geddal sam hakawnu meden o fere bo do wiya hasada ko on arti to di pat bodi do gondi ngam hasada ko jonti daga to monitare ngam to ayay aburi goddo ni a to alaya goddo buri mani hasada mo do haddo kanjum der bolle baba jela wiyata mo hasada ma do nafe ngam jotta shedanu to ngel andi no ngel wurtina no annabi Adam aljanna annabi Adam warta ha duniya ko nder zuriya annabi Adam wurtina irum annabo en wurtina siddiqina wurtina shuhada wurtina salihina harbe jomirawo do juroro be mudum wallahi da ngel wurtita ko Adam da dikka ngel acca Adam be hawa o may tan joda ay fartugo Adam warta duniyaru jamira andi no Adam wadan zuriya kangelom ngel efti alcool seto ngel halki zuriya do ta annutu magel mana seto ngel halki zuriya annabi Adam la umuri annahum ajma'in sengel wadi istisna inna ibadaka minal muklasina ngam ngel arti ngel andi ngel fota ngel wada ihada bawde Allah to hado selati wurtungo pa isaman kadonay annabi Adam wodi nyala mala fere o wulliti jomirawo o wiyata Allah mi do wullita hamada ngam dume a wadi shamata konnejo am hado am mana o salliti shedanu ay shedanu wanca nabi Adama bana i am doggirta ha bandu mada banni shedanu wancirta ha bandu bi Adama nen shedanu do majjina bibbe Adama ngam entamen tawanga inna shedanu lakum aduwan fattakhizuhu aduwa
innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sayr shaytanu ngel konne en modon jogi ngel bo ngel konne tay be hoyta halama watta en bollo idu malaji ma to hado sey kangel shaytanu ay annabi adam sa wulita jabirawo awina shaytanu do jalamu wakkati lo wari ma gondum fe'i ko annabi adam wakkati lo wari accan duniyaru o mayal do non so wulita jabirawo wi asalliti shaytanu do jalam be zuriya fu o wi tadam nyande shaytanu mayata ambo a jalan ngel to kanjum shaytanu wakkati ngel mayata jomirawo seto mo banigel nawdum mayde bibbe adama be gillaji fu nawdum goto jomirawo se hawta nawdum may pat ila nangel ha mayde magel wakkati ngel mayata ila al-yawm al-waqt al-ma'lum wakkati andangel do to nawdum mayde shaytanun mayata be no ngel fifitirta be no ngel wancirta ngel dogga pidirle be metirle jomirawo se holla adam wiato laaru hande kam an hato a woni hangel wato ngel woni kangel ngel mayan ngel hotan can lahira sai yangada Allah ambo a hotidan be shuhada be anbiya'u mursalina ulul azmi shuhada'u salihina ambo da ko a hotidi ta aljanna nda karshe ma an aljanna be do a hotidi ta hangel sedan mo da hangel hotata to hado be biata wallahi shedan to ngel anni no ngel huwa ngam ngel walliti adamu ngel walliti annabi adamay ngel waddi annabi adam duniyaru do ngel yangita adam ngel halka zuriya mudum ngel wadi annabi adam bo sey lati jiyaado Allah ma wodane khilafa be zuriya mudum fu warti kan non wadi imaru leddi Allah wadi kawngu ko annabo en e ko hollete hado majum annabi jo to wari nasugo aljanna o nafsidan be ibbe adama angel shedanu bo kangel be zuriya magel fu ngel wala ngel fa to wakkati non annabi adam bo jongra omtata mo wara kala rugo o do yiya karshe shedanu o do jala to kanjom فسر فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون هل سويب الكفار ما كانوا يفعلون بنانو هفر بجالير تجلبه نيالا مار جلبه وجالير تهفر بورا والله فهمنين تو هم بيهودين بهاسي النبي صلى الله عليه وسلم بهاسي عرب بهاسي النبي جو ngam النبي جو ngay nder mabbe بهاسي عرب بو ngam dede bolle be wollonanno arabe hedde ko النبي صلى الله عليه وسلم nude to se bangyan do jaggare ko toñande ko hasada ko an yunzil Allah min fadlihi ala man yasha min ibadihi do no jomirawo jippina der modde mudum ko o muuyi do hado mo o muuyi der jaabe mako do haddo fablu dum annabako nu fete ana jomirawo moddini annabi jomene sallallahu alaihi wasallam ko ko moddi annabo en be nanta annabi jomene sallallahu alaihi wasallam to do hambe bani israila sedum latani be kanjo on sanadi be nuddinaay man yandi annabi sallallahu alaihi wasallam waranno be do hediti zaman annabi jo hazaman man wari nda annabi jo den hasada ko hadi be tokko ko annabi jo to se warti be do la majjungo tokki be ma nden bo baaw be arti be andi kadi kanyum jabara wiata be jomirawo wawata jippina mo ena mudum hado mo o muuyi der jama ko kuma jomirawo wayi be sali nuddingo ngam jomirawo jippini moƴƴere mudum hado mo o muuyi der jaabe makko hanko ne annabi sallallahu alaihi wasallam mana jomirawo jippini annabako mudum do annabi sallallahu alaihi wasallam laati do der arabe bo laati be arabul musta'riba ambe yahudo be reya be burinobe nden Allah wari waddi annabo joragare zamanu go ha mabbe nden be arti be andi annabi jo e do andi isaji lollide annabi Musa no wadi be jomirawo ha deftere tawreta ko de ke irummaji pat tahrifu beta delu nasili wala ritindino annabi jo o yitindino ummare annabi jo no wayi o yi fablu ummato je annabi jo no wayi ha ma o yeli o lata o goto nder ummatore annabi jo to haddo kala annabojo fu to laari ko ummatore annabi jo mai wallahi se to yerdi o yeli o acca annabako mako don kuma o warta o goto nder ummatore annabi ay kim moƴƴere tam fassara kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi onon khayra ummatin ukhrijat onon ɓurdi nder ummatoje fu gurtinade nder yimɓe mana khiyaran min khiyari subi Allah mofti den suba wurtina to ko wiete na su pat ummatore annabi jo ambe noni urdube to haddo fasaraji dudi warata kadi ummati awwaluha wa akhiruha wa fi wasal al-qadar ummatore mako arande be ragare to ha cakantare to ton borondaji ka woni mana sahabo en wondu annabi sallallahu alaihi wasallam be yimbe ragare en zamanu kanyon zamanu enen
to Allah waɗo nder maɓɓe to haɗɗo kanjum on hamɓe yahudi en ɓe ɗo andi annabijo sallallahu alaihi wa sallama ɓe ɗo andi o gonga nden hasada ko haɗi ɓe tokkugo annabijo sey ɓe hufri kañum yana bisa masharabi anfusum an yakfuru bima anzala allahu mana deede kufru maɓɓe ɗo halli woyi ko waɗi ɓe kufri woyi ngam Allah ani nazirallahu jamirawo jippini ko o muuyi ha nder jeyaɓe maako fa ba'u bi ghadabin ala ghadab ɓe wartidi tikkere dow tikkere tikkere arandere tere woni diga rewgo maɓɓe ngaari nden tikkere ɗiɗaɓre ay diga ɓaawo ɓe gaddani ɓe tawreta ɓe sani hurugo be maare nden tikkere aran tataɓre ɓe sani tokkugo annabi Isa nden nda tikkere nayaɓre ɓe sani tokkugo annabi jo meɗen sallallahu alaihi wa sallam kañum jaraɓi ɓe wartidi tikkere dow tikkere to lornugo kalimol dow kalima ma yufidu tawkida ha araɓɓe kanjum mutanabbi Abu Tayyib mutanabbi nder yimoɓe o woni waɗi bo Asul Abbasi Hassani o laatake bo waawi gimi masine ngam ɓe fottinima ha yimɓe adab ɓe fottini Asul Abbasi Sani Abu Tayyib mutanabbi hanko on sheeti asru man ha adabu kam to hoɗo yima qasidare ma ko feere ɗo wiya araqun ala araqin fa misliya ya araqu wa jawan tazidu wa abratun tatadaffaku ay araqun ala araqin wulluwende dow wulluwende ay o toggiti karimol may oɗo famnama ɗume sembuɗugo hunde man to nane ma ha maɓɓe ha tawkiɗi en andi jamo feetan maliki o wi mama min attawkiɗi lafziyun yaji mukarraran ka kawli kadre joɗriji toggutugo kalimol ma ɗo fayda ɗume ɗo fayda semmiɗingo hunde o satugo maɗa to kañum jawra wiyata fa ba ubi galo min ala gabam hamɓe ɓe wartidi tikkere dow tikkere nda tikkere arandeje yowa nder tikke man mbarugo maɓɓe annabo en nden ɓe ngari ɓe sali tokkugo annabijo sallallahu alaihi wa sallam walil kafirina adabun muhin jamra wi yangaɗa yawnika ɗo woɗani heferɓe Allah renu en وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلما تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل إلينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلما تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله وإذا قيل لهم نتاي دum wiibe aminu nukkine bima anzala Allah e dum ko jamirawo juppini qalu sebe biya no minu min don nukkina bima unzila e dum ko jippina alena do amin wa yakfuruna e be hufrana bima wara'u ka hedi ga en majum fu qul wi'ube falima taqtuluna e ko wadi maroton anbiya Allahi annabo en Allah min qablu yeso in kuntum to on latake sadiqina on gomdube to jomirawo selori wangitini hujjaji maɓɓe ay ɓe sali tokkugo annabi sallallahu alaihi wa sallam en gewti ɓe hujja ko waɗi ɓe sali tokkugo annabijo hamɓe yahudu en waaduɓe zamanuru be annabijo fa wollonte haɗɗo koɗeke kiita ayaje qur'anu to fiidul umuma to ayi jomirawo ɗo wollona bani israila to fa onon ummator annabijo bo on ɗo waase on to on gaɗi ko bani israila waɗini ko heɓi ɓe kanjum on heɓata on to kanjum jomirawo wiyata وقالوا وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله تدوم ويبه نؤمن كو الله جبين نؤمن كو الله جبين قالوا نؤمن بما أنزل إلينا علينا يبي منهم كمن نؤمن بكو جبها أمي تعيد مولان دوتا حكمون حق الله ويبه نؤمن كو الله جبين نؤمن كو الله جبين هذا النبي جو ɓe andi qur'anu waran ɓe andi qur'anu gonga ɓe andi bo ɗum bolle Allah goɗɗo fota yembita de hamɓe araɓe ɓe ngala defte ma ɓe andi qur'anu ɗum bolle Allah ngam ɓe fota ɓe yembita irum maje sappo hamɓe yahudu en anduɓe uslubu bolle Allah ngam alul kitabe ɓuri andugo kitabu haɗɗo ayi waraka tumnu no fali wakkati annabijo sallallahu alaihi wa sallam nulal warani mo arande sam ayi nde wari yeccimo Sayda Khadija hoosimo yaadi be maako ha waraka tumno no falin ɗum ɓi bappa maako
يجي من دانا كفئني النبي جو هو ولا كتبنا نفرين بي هذا ناموس الذي كان ينزل على موسى ويدو كان جون سيري دون نجيبها النبي موسى أو تاوينني ليت فيها جلدا فأعينك يوم تخرج في هذه البلد تاوينني هم سميتو ينبي فورتين هاورو سو ويتابي أو مكرجي أو بورتين هاورو نا أو ولا أنا بوجو ودا تبي يهون بفاتينو تو هادو كم آل الكتاب يدو عندي دفتره كان يوم جبرائيل وإذا كنا آمين ما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل إلينا جبرائيل بنوتينه كو الله جبيني كادو النبي صلى الله عليه وسلم بيبي آدم فو سيبن بيا نؤمن بما أنزل إلينا علينا من نوتينا بيكو جبي هادو آمين تو ويوغو مابي من نوتينا كو جبي هادو آمين دو ساوي فوري دو ساوي تحكم ngam ko woni haddo defte mabbe nudina be huray be maji bana ayaji shalide wanginani en nden takumo bo be holla julbe ambe kafa wodi ko jippi mabbe arabe on be ngala ko jippi amon ngam may hambe be nudina hambe kambe do mari ko jippi mabbe be nudina ko jippi mabbe qul falima taqtuluna anbiya allah anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wi'ube e ko wadi on barata annabo en Allah min kabul wa yakfuruna bima wara'ahu wa wal haqqu yusaddiqu lima ma'ahu ko wa idha qala lahum anzur aminu bi anzal Allah qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu be hufra nambo kala ko heedi ga'en deftere mabbe fu wara'a yo sappa ko woni bawo ko de ke wadi ha Qur'an ko woni yeso fu ndar arabe wodi be yimiri wara'u do yeso be bawo fu أي وكان وراءهم ملكا يأخذ كل سفينة غصبا أي وراء هذه سورة الكهف لسبا يسون أما هذا وراء لسبا دون ذلك لسبا كهدي جائع معناه كم بتوريتا ما بدوتان ويكفرون بما وراءه كهدي جائع توريتا فكان جدي الإنجيل فوق جبايل وجيب أنا بوصف جبايل سبب القرآن ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدق لما معه نكان ينبغي نقولنا وهو الحق رو مودي بي دum qur'an dum sapata deftere alquran de gonga haddo kayre wonte hakku dum dan mere inde alquran bana nur wari inde alquran furqan wari dum inde alquran ngen hakku bo fay dum inde alquran haddo o wal hakku musaddiqul lima mawo dum gonga on kado gongdina bo ko woni hamabbe qul falima taqtuluna anbiya allah an annabi sallallahu alaihi wasallam wi'ube e ko wadi on barata annabo en Allah min qablu ko heedi yeso to haddo modi be tafsiru bi taqtuluna anbiya Allah na hande wadi bani quraizata ko bani nadiri ko bani kainuka ko kuma yimbe fadaka ko kuma yimbe kaybarama jirum ka bum ashrafien o ka bum mo mboni hala dum kenya ardi be mabbe do ko yeyum akdaba en e ko nandi e mabbe hambe on woldete amma ay mbargo annabo en kadum kugal kakiraabe mabbe falima taqtuluna anbiya allah nden jomiraabo wolinde do lafzu mukhadab on haddo e ko wadi on baranno annabo en allah men kablu to haddo e wi biddo do hosa sifaji baba ko kakiraabe kanyu watta atawale nyol gorgol fere ngol tindinirama gikkuwol gorgol fere do dilli be magol banande den fere bo do tindinirama be gikkuwol gorgol fere do dilli be majum mana hosu godum diga ha aslabu ha ulama al-hay'a ko kuma inde modibe physiology wazaif al-aba do wiya genome wodi ko wiete genome kanjum do hosa sifa mama ko ne kanjum wadi to adani bingel ko ne ngel habal ngel nanda be baba magel ko ngel nanda dada magel to ngel heba to ngel habal ngel nanda mama magel ngel certo ngel nandi be goddo ni hander leñol to non ha hosu go gikkuji bo goddo kono wadi hosan sifaji mamirabe kanjodi jomirawo se felibe e ko wadi on barata annabo en Allah ko sali mana mama en barata Allah o e wonder wadi ko tafsiru jibe bi ay hambe fu be ngidi bargo annabi do ngam bani nadiri wadi annabi do fartibe ay annabi sallallahu alaihi wasallam alkawol don hakkunde mabbe nden diya fe ani julbe be yoban so nane ma wodi hilfo hakkunde alkawol hakkunde bani nadiri benata annabi sallallahu alaihi wasallam to wodi ko hebi we annabi wallambe to wodi ko be annabi be wallan annabi to nden annabi wi haya ha mabbe
heɓa goɗɗum nder diya ɓe walla ɗum heɓa diya ɗo to haɗo sey hamɓe nde annabijo wari jooɗi ni ɓaari suudu sey ɓe mbiya ɓe ngaɗa shawara nde ɓe nasti shawara maɓɓe man sey ɓe mbi goɗɗo hoosa hayre sakkina do annabijo tan hoosi hayre sakkini do annabijo ina ɓe sikkina to kanjum on falima taktuluna ambi allah ayi haɗɗo ɓe nufi marugo annabijo sallallahu alaihi wasallam non bo wakkatiyel ɓe ñamni annabijo tooke ha Khaybara ay annabijo sallallahu alaihi wasallam yehi Khaybara yo yehi ko Khaybara ayi debbo goɗɗo feere se defi ƴami ɗume annabijo ɓuri yiɗugo ɓe mbimo mbaala mborta o ɓuri yiɗugo nden mborta bo ɗume o ɓuri yiɗugo ha muɗum balawal o ɓuri yiɗugo ha muɗum se waɗi ɓe defi waɗi ɓe hirsi mbaala ɓe hoosi balawal ɗo ɓe defi ɓe wo'ini se o ɗuɗɗini tooke ha balawal man annabijo sallallahu alaihi wasallam se hoosi ngati ñaami woɓɓe mbi kusel man yeccimo diga o ñaamai amma o ñaami ha o holla ɓe bawɗe Allah woɓɓe bo wi a se nde o ñaami kusel man se ngel yeccimo to sahabojo ɗon mo o wondi wakkatel man kañum ka ɗo mukka tayre ɗo maaya ha wakkatel man nden se o ƴoni ɓe o wi fanari on Allah mbaala ɗo nga waɗanama tooke na ɓe wi e mo waɗi ɓe mbi wance o wi to e ko waɗi o waɗi o wi to annabojo Allah mi andi Allah renete to Allah ɗo non tan bo ɗon bo min siwti be maɗa to ayi haɗɗo ɓe nufi mbarugo annabijo to kañum falima taktuluna ambi Allah haɗɗo nder modi ɓe tarika ɓe ɗon mbiya annabi sallallahu alaihi wasallam ko acca duniyaru hande o wi tooke mbaala Kaybara ko ɗo ewtamo amma ha hande taƴi kuje deeɗi mako nder ñawu mako volwika to kañum woɓɓe feere ɗo hewtina annabijo sallallahu alaihi wasallam nder shaydiɓe ngam dalila ɗume tooke Kaybara ɗon nder ko mbari mo mana ko waɗi o saydi to kañum waɗi annabi sallama o shahidu on haɗɗo nannon seydna Abubakar bo hañum bo ayi mbodi ngatino ɗum ha ngaaru sawri to tooke man kanjum on wartanimo wakkatiyel o maaya kanjum haɗo o laati o shahidu amma seydna Umar seydna Usmanu seydna Ali ɓe pat maɓɓe ɓe saydiri ɓe kaafayi on seydna Umaru ayi Abu Lulu al-Bajusi hañum mbari ɗum seydna Usmanu hañum bo hawariji ko en hañum on wari mbari ɗum nonnon bo hamɓe mbari seydna Ali bo to haɗɗo annabi sallallahu alaihi wasallam oɗon dow Uhudu o sere Uhudu se nde waɗi ka horhortabo nde ɗo dimba se o dampide o wi innama alayki nabiyyun wa siddiqun wa shahidan o wi Uhudu deɓɓutu ko woni dow maɗa annabojo Allah be siddiqijo on ko seydna Abubakar be shahidi ɓe ɗiɗi to wakkati waɗon ɓe seydna Abubakar be seydna Umar be seydna Usman tawi diga ñandema seydna Umar ande o shahidan seydna Umar biciron ha maɓɓe hamɓe annabi sabu annabi sallama hamɓe mayde ɓe giɗinde ɗe bana yi enen en kulande ɗo hamɓe o ɓe yiɗinde on nden hamɓe to goɗɗo maayi ha saare suno dow suno hanko oɗo suni hamɓe yimɓe makko ɗo suni yimɓe ɗo maaya ha kono fi sabilillahi nden ambo a maaya ha saare bana ngeloba kanjum Khalid ibn Walid wakkati ɗo wari maayugo o wi laqad hadartu mi'ata zafin aw zufa'a fala yujadu makanun fi jasadi illa fihi da'anatu rumhin aw darbatu sayfin aw ramyatu sahmi wa ha anni amutu ala firashi kama yamutu al-ba'ir fala na'amat ayunul jubana o wi o yaaliri zahfu tanan ɓe wima zahfu kanjum konu je jama'awa oɗo ardinde nde ɗo tokki ɓawo maɗa o wi o yaaliri ko nduɗi feere feere temerre ko kuma ko ɓadata temerre nden wala nokkure ha ɓandu maako kadra shibri ɗakanne ha ɓandu maako ko yina ko fiyanne kafayi ko fiɗanne kurol ko yiwande labbo ɓandu maako ndu fumaru nde noyi hande ndami ɗo mi mayan ha dow be'itte am bana ngeloba mayirta ha anni amutu ala firashi kama yamutul bayir koye nda hande ko nuji ɗaɗi pat mi yaaliri mi heɓay shahada nde noyi hande mi mayan ha dow leeso am bana mayugo bana ngeloba mayirta falanamat aynul jubana o yi goɗɗo to o kulɗo Allah ni gita mako taɗana to haɗo ayi hamɓe mayde hakkono kan jon sharafo maɓɓe modi ɓe waɗi tawiliji ɗuɗɗum haɗo woɓɓe wi ko haɗimo mayugo woɗi ɗum ko waɗi o maaye ayi al'ada Allah ayi nder ko bolle ɓe bollanta hen sahaba en annabijo ɗo jomirawo nder inde ma ko adlu
ko a waɗi he ngendam ma fof kanjum a mayirta to a mbari yimɓe ambo anda ka sema mbarego no kanjum waɗi sahabo en annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗuɓɓe man ɓe pat maɓɓe ɓe mbara mbarego amma wargo maɓɓe sey laati ɗum shahada on hamɓe bana wargo hefere bo laati ɗum hizyi on kanjum waɗi annabi sallallahu alaihi wasallam jamirawo haɗi mo mbara goɗɗo ayi kefere goto o mbari diga ha Makka o wiya ndami ɗo wurno position am ɗo sei to mi mbari ma be mago mi mbarete annabi wiyata dow mago mi mbarete to ɗoɗɗon non nde ɓe waɗi hokkono uudu o waɗi puccu mako oɗo wiya to Muhammad la istu in aca to mi yeɗa to Muhammadu yiɗi ɗoɗɗon non mbi annabijo wi ɓe hokka ɗum kafayi ɓe hokkimo kafayi annabijo sei wurtidi ɓe makko ɓe yirlidir ni ƴarimo ƴarangel peetel o waɗi ka wooku oɗo dogga oɗo wooka bojji kalluɗi ɗoɗo ɓe kayya ƴanga mum ƴarangel ngel ɗo ɗo a wiyata wi kayi oɗo ɗo gonga wolata o wiyama ɗo kucci ɗo mbarata wonde ma ko meɗa jippugo leddi min mi handi mi maya to kanjum waɗi diga ɗoɗon annabijo ɓe haɗimo haɓre o yahan kono ɗo o qa'idu on tan umurni tan o hokkata bana janar en jotta woni aya taw janar ɗo jooɗi ɗo hokka umurni waɗe kaza to banni annabijo sallallahu alaihi wasallam hanko umuran on tan o haɓatako ngam dalila wala no mo mbarira goɗɗo hanko o hinna e Allah on tan ɗumma en tan min fasturgo ka to haɗɗo sahabu en annabijo dedey ɗuɗɗum ɓe konuji ɗo pat irum seydna Umar en ɓe pat maɓɓe ɓe mbarini heferɓe sosai Allah se waɗi hamɓe bo heferɓe on mbarata ɓe dow adila ko Allah amma hamɓe mbargo maɓɓe ɗum shahada on ɗum daraja on ha maɓɓe to Allah fammi en to kanjum hamɓe yahudi en haɗɗo yara wi fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin kayfa nadam an yakfuru ma anzala Allah an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi fa ba'u bi ghadabin ala ghadab wal kafirina adhabun muhin na'am ولقد جاء wakati okay lotti minti nayi to haɗɗo ayi issa man no kawari hamɓe heferɓe ɓe yeeli hamɓe kufaru ɓeɗo ɗo dedey waduɓe yahudu en waduɓe zamanu ɓe nabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe yeeli annabijo wurta nder maɓɓe Allah sey wurtini annabijo nder araɓɓe sey ɗum latani ɓe hasratu nen ɓe kaasi ɗum nen wakkatel jomirawo jippini qur'anu dow maɓɓe wiɓe ɓe nuɗɗina ɓe mbi'a ɓe nuɗɗinon ko woni hananta dow maɓɓe deftere maɓɓe tan o heedi ga en man pat ɓe sakkini nen jomirawo feliri ɓe wi koƴe ɓe mbarata annabo en Allah to ha mbarugo annabo en Allah ayi en wi na hamɓe on mbari ba amma ɓe nufi mbarugo annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam ko kuma sifa yahudu en ɓe mamma to ɓe wino bawɗe mbarugo annabijo ɓe mbarano ɗum kanjum en hokki hujjaji ɗiɗi hujja ko feƴƴi ha Khaybara denanta ko feƴƴi ha Bani Nadiri mana to ɓe heɓino no ɓe mbarino annabijo ni ɓe mbarino no sanadi nde Bani Nadiri waɗi banni ay annabijo sallallahu alaihi wasallam se farti ɓe ayi jomirawo vindi jala'u ɗum maɓɓe ɓe egga ɓe hota leddi sam ɓe acca babal man sam to nden Bani Quraysata ay hamɓe bo ɓe gari ɓe mballi lahzabu kanjum on araɓe wiyete ɓe gaɗa fana wara ɓe hippan Madina annabijo sallallahu alaihi wasallam to nden lahzabu walli ɓe garan ɓe hippa Madina ɓe timmina annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe jamare muɗum fu to ayi hamɓe ma ɓe fisti alkawal haɗɗo kanjum waɗi kita maɓɓe wargo nden ɓe dilli ha Khaybara man ayi ɓawo annabijo yehi fatu o warti o yehi umra Hudaybiya sulhu Hudaybiya o warti on o dilli Khaybara bo o yehi o farti ɓe pat o habdi be maɓɓe nden ɓawo ɗoɗɗon ha nder ñawu mako kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o wiyata la yutraku fil jazirati dinani to ɗum acca dinaji ɗiɗi ha jaziratul arabi o diga ɗoɗɗon warti wala no dina feere joɗirta hananta jaziratul arabi ɗum dina islam tan kodeke modi ɓe waɗi hujjaji feere feere ɓe ɓi kita man nane makka ɗo larana asrul futuhat on to jotta asrul futuhat timmi ngam man ko ɗume wawan joɗa dow ɗo on waɗi woɓɓe feere hujjiri ɓe gadi ka sigugo irum cociji hananta Jidda e nanta Riyad e ko nandi be majum nonnon Imarat e ko nandi be majum ɗum fistama amma hasili man ni sede hurugo ɓe zahir dina annabijo sallallahu alaihi wasallam ngam jotta yahudu en ko nasara en wala ko watta ɓe acca ma waɗa julurde ha Vatican en ɗo andi jotta nda Andalus waɗi derkejo feere ɗon mi Misra o jotta o yehi balle ɗo o yehi masjidu Qurtuba je Abdourahmane Dakil ñiɗi nde ɗon jotta bane woniri ha dedey mimbar mare se ɓe gaddi kuros ɓe takki nden bo doka on to a wiya juula nder mare jotta ɓe nangete amma ɓe acci ɓe a laara nden ɓe waɗi shociri ha sara masjidu Qurtuba man
o jooɗi ha sariya feere sey oɗo woka o wi jotta haɗɗo fa oɗo ɗo windi deftere muɗum tafsirul qurtubi imamul qurtubi jotta ha nder julurde ɗo windi o wi ko happila ɗo ko happila ɗo ko happila ɗo ko happila so fetti bojjitan nden o dilli wuro isbilia o yeeha totton o yolari jami isbilia ɓe tawi retamare ɓe wartiri coci nden hamɓe wato hamɓe haɓe heɓi sulɗa pat ɓe accata islama fofa ɓe accata amma islama to heɓi sulɗa accete a waɗa dina mare ngam islama ɗo hura dow mabda la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy wa man yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha ay mabda amɓe ɓeɗo hura dow mabda ɗo kanjum waɗi islama to heɓi babal accanan dinaji fuu ferwa waɗu to a handitira hujja na sembe ba non bo to a majjira hujja li halika man halaka an bayyina wa yahi man hayya an bayyina Allah famni en kañum jamirawo feri ɓe bani israila alima taqtuluna anbiya allahi ko waɗi on mbarata annabo en allah min kablu yeeso in kuntum to on latake sadikina on gonɗuɓe to en ramin noon haɗo subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wa ala alihi wa sahbihi al-mustaqim wa ala alihi wa qadri min al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin